Salamati. Naam. Wi'u namu nama sa yeeso tan jama on yewtereeji ɓeydi tawi ɗi hakkil gasaali nani. Naam. Eya. Wiiɗi girintooɗi, garantooɗi, tappooɗi, lahooɗi, bonne saare ben goɗɗo, ɗi arta ɗi moƴƴintinna saare ben majji. Naam. Hannde kadi mi saɗal men ngol miɗo sifane en fii ko wiyee DKW. Naam. Ko sagata wonno haa njaggi ka mawɓe mo mawɓe makko ɓen inni anngal ƴamugol law ƴetta ko ɗum woni kawe. Naam. O wi'i baaba min le mi ƴetti wottuma wi'i ko wiyetee kawe. Naam. Mawɓe makko ɓe wi'i anngal ƴamugol ƴetta law ko ɗum non wiyetee kawe. Naam. On tuma kanko sagata on o haɓɓi sawdu makko o foti ɗaɓɓitoygol ko wiyetee kawe. Naam. O yehi haa ka ɓaawo goo tawi ciikuleere himo huɓa jellere time. Naam. O inni ciikuleere eppa ɗum ko kawe ne. An ko honɗum heɓuɗaa ko itta e nde jellere time? Naam. Ciikuleere nde wi'i ko ko yiɗaa miɗo huwa ko humpaɗaa ka ko kawe. O wi'i ko kawe. Ciikuleere nde wi'i awa feƴƴu kawe on no yeeso. Naam. O wi'i ɗon o ari haa e caangol e miriire. Naam. O tawi ɗon e nder nayi e tuuba nder miriire ɗi ñaami haa ɗi haaɗi hiɗi yara. Naam. Henndu waɗi tun nagge goo o feeti, o limi ɗon caɓi birɗe magge haa timmi haa keso ngo hori. O wi'i nagge eppa ɗum ko kawe ne, kuɗu manka, kaaɗu, kaaku manka, ndiyam manka e nder miriire. An ko honto ittuɗaa fii kori ko limu ma e tuuba nder miriire ko? Naam. O inni o ko kawe humpa ɗon kaako ko liɓɓimmi, o wi'i ko kawe. Naam. Nagge nge wi'i awa feƴƴu kawe on hino yeeso. Naam. Ko nden ñande o ari haa e boowal o tawi na'i kadi hiɗi weeɗi. Naam. Nagge goo hino njanɗi e tumbo ɗin nayi ɗon hakke ko nge njanɗi ko ɓellere nge ɓakkata. Naam. O wi'i nagge eppa ɗum ko kawe ne, an kuɗum alaa, kaakum alaa, hay mo firti hawrondirta e ɗum ɗon e tumbo ngal boowal. An ko honto ittuɗaa ko njanɗuɗaa ko ngarbuɗaa e ngal boowal? Naam. Nagge nge wi'i ko ko njanɗi min mi humpaɗaa ka ko kawe, o wi'i ko kawe. Naam. Ko nden ñande nagge nge wi'i a feƴƴu kawe hino yeeso. Naam. O immi ɗon o ari haa e hoore fello o dari, o ndaari ayne nden fof hino heewi guɓɓaaji hiɗi jinda. Naam. O ndaari ɗi hawnde jogirde ni kolteeji ɗum ko kawe ni. Naam. Ko honɗum wona ɗo ko moɓondirɗon ɗo hiɗon jinda hoore mere? Naam. Ko nden ñande kon ngel jaabi ko ko men moɓondiri humpaɗaa ka ko kawe, o wi'i ko kawe. Ngel jaabi ma o feƴƴi kawe o no yeeso. Naam. Ko nden ñande ari haa e hoɗo ngo o addi hewtude e mum ngon, o tawi ɗo mawɗoojo, ɓe yaltini mo bimbi subaka. Naam. Ɓe liili mo haa e alansara yoro e nande marasi. Naam. Ɓe ƴetti mawɗo ɓe naadi ka belogo mum. Naam. O ɓatti mawɗo on, o jogi, o ñoƴƴi, o jogitii mawɗo on e junngo. Naam. Nden ñande o wi'i baaba en, eppa ɗum ko kawe ne, on nawiri ni haa jooni onon on liilata nange marasi, min ko mi payko mi suusataa nange le. Naam. Mawɗo wi'i ko ko liili mi humpaɗaa ka ko kawe, o wi'i ko kawe. Mawɗo wi'i awa feƴƴu kawe hino yeeso. Naam. Ko nden ñande ɓayri o feƴƴi o ari haa e hoggo yeeso ɗon. Naam. O fotti e mawɗoji tawi no irti sokkugol dongal haɓɓirde. Naam. Mawɗo ngaddi dongal ngal aka binde hoggo piiri tun mawɗo maƴƴi diri hoggo mum ngon cikkoroy kala hoggo doy. Naam. Kanko sagata on o ndaari ɗum o tawi mawɗo on hoore makko nden fof rawni kan ɓalewol alaa. Naam. Ko nden ñande kanko sagata on tawi o hunnanaa ɗum o sori ko o rewtiri ka yolde. Naam. O jokkiti mawɗo on hewti mo ka fewndo dambugal makko ka nder. Naam. O salmini mawɗo on o inni baaba eppa ɗum ko kawe ne. On nawiri on ni onon wa ɓe maɓɓe on tonawa ngal dongal. Mi aynawa ngal dongal hiɗo rondi piiɗo tun diwon hoggo kadi jikkoɗo mi hunnanaa ɗum min le ko mi payko. Naam. Mawɗo wi'i ko ko mi huuwi ko hawno ma ka ko kawe. Naam. O wi'i ko kawe, mawɗo wi'i awa mahi ka nder, mahi walla mi, mi udda nde yolde taw non mi yeeto ma ko wi'etee kawe. Naam. Yo, ɗi ko fiyata. E kala ma ko hiɗa jenti. Jenti ɗum. Ko nden ñande kanko mawɗo on e sagata on ɓe ari ka yolde. Naam. Ɓe fuɗɗi uddude yolde nden hiɓe haɓɓude. Naam. Sagata on hino joganii mawɗo on ɓe jonni ɓoggol ngol. Ɓe pooɗi hay nokku tun ɓoggol ngol taƴi, sagata on deppitoroyi goɓi mum ɗin. Naam. O yimmi o mooli goɓi makko ɗin, o dari o feewi. Mawɗo on kan cikkoroy doy darti. Naam. Kanko sagata on wi'i, "Baaba, eppa ɗum ko kaawene." On na wiiri ni ɓoggol taƴa, min mi deppito, onon cikkoroɗon doy hara on futtaaki. Naam. Mawɗo wi'i, "Mi anndi hiɗa humpa ko wi'etee kaawe. Mahin ka nder suudu awa mi yetɗaani ko yiɗaa mi sifano ma ko wi'etee kaawe yo jiibin kuyate." Naam. A jeli ka yon kuyate. Naam. Ko nden ñande ɓe ari haa ɓe naati ka kayborru mawɗo on. Naam. Ɓayri ɓe jooɗi ka kayborru mawɗo on, mawɗo on wi'i, "Hihi baaba, sifanin ko yiɗaa no mi yeeto ma ko wi'etee kaawe." Naam. Sagata on wi'i, "Ko min e mawɓe am ɓen sartondiri fii ko wi'etee kaawe, min ni miɗo humpa ko wi'etee kaawe." Naam. Ɓen am wi'i, "Ko anngal ƴettugol law ƴama ƴetta law, ko ɗum woni kaawe." Naam. Wi'i mi awa mi jinnda taw haa mi ɗaɓɓa ko wi'etee kaawe, ko ɗum yaltini mi ka amen. Naam. Kono ɓayri mi ari haa ka ɓaawo ko amen, mi tawno ɗon cikoriiɗo hino huɓa juulere tuma. Mi lanndii ndi fii kaawe, ndi wi'a mi feƴƴu kaawe no yeeso. Naam. Ko nden ñande mawɗo wi'i o ko ɓayri ko yiɗaa ɗon ko yonaali ma, ko ɗum si cikku yetti ma yaa feƴƴu yeeso. Naam. Mawɗo wi'i, "Baaba, si mi sifanii ma ko, mi sifanike ma ko yiɗaa cikku no huwa ɗon kon, a waaway maanditaade?" O wi'i, "Hii." Naam. Ko nden ñande mawɗo wi'i, "A ko tawɗaa nden cikkuru no huwa ɗon kon. Huwa yi ɗon non paykun toso kun hino haɓɓiti ƴetta e mawɗo." Naam. Jummiraawo. O inna ko ɗon o heɓata jeebi, hara o ɗaɓɓi ko heɓotaako. Naam. O wi'i ko haqiiqa. Naam. O wi'i mi iwi ɗon mi ari haa e miriire, mi tawno ɗon nayi. Naam. Nayi ɗin e nder miriire hiɗi ari yargol. Naam. Ɗum ɗo manka e nder nde miriire. Ndiyam manka ko yare. Kono henndu wonno ɗon nagge goo feeti, tawi ko hakke ko ngo horii ko liɗɗi nge. Mi limi cabbi birɗe haa timmi, mi lanndi nge si kaawe nge. Mi inni kaawe no yeeso. Naam. Mawɗo wi'i wo si mi sifanii ma kama ɗum kadi a waaway maanditaade. O wi'i eyyo baaba en. Naam. Ko nden ñande o e baaba makko mawɗo on ɓanti. Ɓe inni awa kon ko yiɗaa ɗon non. A yii ɗon marɗo jawdi, ɗuuɗiraaɗo jawdi ka aduna, maa heewiraaɗo ganndal ka aduna. Kono o rewrataa ngal si ko marɗo jawdi, hara mo mari jawdi ɗuuɗundi, kono ittataa sadaka. Naam. Wo sa heɓi jawdi ko ndi ɗuuɗi, wo sa ittaali sadaka, sa hewtoyi janngo, dokkal ma ngal ɗo yo hettoyo hatta tampa. Naam. Wo si tawi ko a ganndo kadi ko gannduɗaa wo sa ɗoftaaki wonduɗaa e jamaa on, wo ardinɗaa needi. Naam. Ganndal ngal heɓɗaa ngal nafuɗaa yimɓe musiɓɓe maa ɓe anndinɗaa ɓe. Naam. Wo hatta janngo tampa si tawi a yeeyi ɓe ganndal ma ngal. Ko nden ñande kanko sagata wi'i awa baaba, mi arno kadi haa e boowal mi tawi nayi, mi tawi hiɗi weeɗi. Kono kam mi tawi hiɗi weeɗi ɗo, mi tawno ɗon nagge hakke ko nge ngardi ko ɓellere woni ko nge ɓakkata. Naam. Mi lanndi nge si kaawe nge wi'i mi kaawe no yeeso. Naam. Ko nden ñande mawɗo wi'i awa si mi sifanike ma ɗon kadi a waaway maanditaade, o wi'i eyyo baaba en. Naam. Ko nden ñande mawɗo wi'i ma awa ngen nagge nge tawɗaa ɗon non, a yi'i neɗɗo mo ɗuuɗaa jogaade ganndal ka saare aduna. Naam. No neɗɗo mo jogaaki jawdi manniindi ka saare aduna. Naam. Kono ko mo Allaahu yiɗi, Allaahu surray mo. Inchallah. Wo sa jogaaki jawdi manniindi kono a suɓataa mo itta sadaka okkora. Naam. Wo sa hewti janngo a tampataa moƴƴereeji ɗin fof a tawa no waali yeeso ma abbi ma. Inchallah. Sa heɓaali ganndal manningal bir ko heɓuɗaa kon, sa nafitori a nafi musiɓɓe ma ɓe wonduɗaa ɓen a faaminii ɓe. Naam. A ɓura jogiiɗo ganndal ɗuuɗungal maraangal udda anndinaaka hay gooto. Inchallah. Jalo men si hiɗa jenti. Jenti ɗum, ngati tiɗo jenti. Naam. E galo ma si ko nden ñande kanko mawɗo on. Naam. Ɓay o sifanike ɗum kanko sagata on, sagata on o wi'i ko haqiiqa baaba en. Naam. O wi ɓayri mi iwi ɗon, mi arno kadi haa e hoore felle mi dari. Mi ndaarno mi tawi ayni nden hino heewi koseeji. Mi wuuli e majji gongil jaabi yo mi ɗaɓɓitoy kaawe na yeeso. Naam. Ko nden ñande kanko mawɗo ngoyndi wo kon ko yiɗaa ɗin hino weeɗi ɗon kadi. Tagata wi mo naam. Naam. Wo a yi'i non wo ɗuuɗu, wo a yi'i ɗon kadi. E aroya e jamaanu, hara hajjuɓe ɓen no ɓuri ɓe hajjoyaa ɓen ɗuuɗude. Kono hara ko kuɗe Ibuliisa ɓuri wonde ka ɓerɗe maɓɓe. Naam. Yo Allah dande en sabu no gasa ko e ngu jamaanu fewnduɗen. Yo Allah surru en. Allahu amin. O inni won, eyo. Wo mi iwno ɗon kadi mi ari haa e hoɗon ngo mi arti hewta si mi hewti ɗon ngon. Mi tawno ɗon kadi wo mawɗoojo. Ɓe yaltini mo e tawnde am, ɓe liili mo ɓorde bimbi haa kiikiiɗe e nange ma rasi. Naam. Mi lanndii mo fii kaawe, o wi'i mi kaawe hino yeeso. Naam. Ko nden ñande kanko mawɗo on o inni wo on mo tawɗaa ɗon non a yi'i mo, wo mi yi'i mo. Wo hiɗa anndita mo, wo mi annditataa mo sinaa no mi yi'iri mo non. Wo on mo yi'ɗaa ɗon non ko min woni ben makko, min on mo yi'ɗaa ɗon. O jiɗin ko yata. Wo on mawɗo mo yi'ɗaa ɗon, wo ko min woni baaba makko. Naam. Wo fewndo keccu makko ngun kanko o reenano. Naam. Wo min fewndo keccu an ngun mi reenino. Naam. Wo si aade reenike fewndo keccu makko ngun o tampataa. Ko ɗum waɗi fewndo ka mi fewndi ɗo ni, min si en fokkiti, si tawi ko raɗondiral wonɗen, si en raɗondiri tun min mi nanngete, si ko an an a nanngataa ɗam. Naam. Wo si ko tongal ƴetten ka si en fondi mi rondike o a townata. Naam. Wo ko sabu min mi reenino fewndo keccu an ngun, ko ɗum moƴƴini ƴiiƴan an ɗan. Wo si neɗɗo reenaaki fewndo keccu makko ngun, ƴiiƴan makko ɗan ɗan boniray mo. Wo min ko reenaare mi wondi. Ɓayri on ɗon o woni reeniiɗo keccu makko ngun, ay o nawyi de e keccu makko. Si aade rentaake fewndo keccu makko ngun, o nawyay fewndo ka o wi'etee boobo. Naam. Yo Allah danden ɗum, awa en holita jama on kamɓe kadi yo ɓe ɓeydu reenaare. Ɓayri on ɗon tagata o anndi e jaa ko reenaare nanana mawɓe mum woni ko feewi. O yiltitii non o artata si ben makko ko